ay soko ɓumnan mi jora hen longue jeexet hen tole gorren hen wonno angel andi mo horanno waɗanti baba sabal hamma jokki min ɗo gomi ɗo komi ɗon ko andi ni so nenam ari holko keɓorom ɗum haala bam nenam kala ko haalmi yaay wonani yaay wonani bam wattani bam ko ɗo dini yanko jumaran andi yaade ñamde sukaɓe an ñalawma goto ko bonna kadi ɓe so an hay sinna sellani baboyam yo wonno mbaɗɗa an artu mbiya yama sellani ka bindinal ordonnance min defanma ñaama an kam mi natti hay toddude ngo wu aɗa wi tomar waɗa ko sippam waɗa ko kaani waɗa ko siɗi waɗa ko liɗ tan mbiya sukaɓe ñamre ni wona jamma ma ñam ɗum bam jamma min somi ari jam mi waya fawde ñam min wawa ɗanade ko gaymi ɗo ko mi wawa ɗanade wono wonno oɗon mbiya gaani wuli ɗum wuli ɗo ɗum wulani wallahi wulani min kay mi ronki yiide gandanɗa ko mbiyeten en wuli ko a wonno ɗum ko dagar ngol ha joni heddema heddaki kam mbiɗam ko ɗo ko wondi ko wulani so tawi ganduɗa oɗon mbiya ne wuli yataw ne wuli kono ne wuli min no cikkirɗo mbiyata kam gandanɗa ene wuli ni gandanɗa wama kono wayrani noon wallahi guiƴam wayrani ɗum kay machallah ɗo wulani ante ko jira korka min kam mari korkan tabordi ɓurani nersude ko wona ko ñamɗa sellani ko de ko ñamdude sukaɓe anda hal jiiɗo mo bo anke wona demba tan yimma babu sukaɓe hande ga wona ba porma wi ɗum ka wona ba porma wi manda honde inde porma mo hokki woni o kewi min kay ɗum wawa ɗum kana warani beña nani min sonno mbiɗa hejjo komi bendor hoccu jakka mbimi ɗum ɗo hay sa adi ɗum tagara mi weltode min kom parɗo e makko ala hokkam beñe ɗo ka ko an ñaman foti uddiranma bo ɗo wona foof de gotel memam de foof ñamana kene yam bettor mo ɗo kene so Allah o haaji gotel tan ko hedde hen ko bama wonta wiyede waɗi ni mi wiya bama waɗani tene mi wonta wiidema baba ni heddema ko e gaccide kokkuɗa hame e ngolo ngu somi ñami ɗiɗo nayyi gorkam boñi kono gotel ene dagani mimi jagguɗo so haran kala ɓeydanɗa fof ñama ƴewan nen ala an ka ñamta ɗi ufay an ka hesen koodi so jeehi ɓuure bo ma wi jaran ko ɗan kota e bammono horta sollaɓe bama mbaɗa yayala ɗum sollaɓe bamaɗe opére yaay ɗum kam haalan ɗum yaayam min kam anda ɗo keɓoɗum haalande yamam to ñande fof mbeɗa yeddanma mbeɗa yaha mbeɗa fewnodirama de ko ni mbaɗa baaba fewno jakkirti o ko ɓoyde wadde ɗum an wona sukaɓe tan ñamdira ay mburude wiya ɗo ɓe ñaami to ko an ñaami Allah jagguɗo ɗo ko baba accu ko russo e Ahmed nda yayari رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب رمضان يا حبيب so tawi laaɓi aade ko golle mum moƴƴe gonandi maagu wingo moƴƴagu kam ko cuɗari tan fodde kala gurɗo ko dadade darade gollade e saaha walla yonto mo hawri hoynetenode so sami ina foti hoccede ko pular wi noon Allah adani en ceerno mo ganduɗa ko ceerno jaam zamanu ceerno jaaduɗo e zamanu ɓurɗo lollirde ceerno Mouhamadou Wagne baɗowo golle payodinde ko fate e inde Allah hani e dabo tawi a jokkodire jaam zamanu o safrete hano hannirta ni en omo yawri ɓandu wuloru ɓandu teddoru ko wayde musoje hani e hoore helore so tawi a ari a jokkodire jaam zamanu o safrete ha cella te lotgal kadi jidda o lotete ha ɓandu ma ndu wayno sukara ni so tawi ɗo ndewɗa foof indema ina haale walla so tawi ka commerce a dañat client tigui rigui no hannirta ni jaam zamanu noon omo wondi e kawnide so tawi ko gorko aɗa wondi e debbo ladde so tawi a remakko walla ni so tawi ka gorko gonduɗo e debbo ladde walla debbo gonduɗo e gorko ladde yani neɗɗo laddiyanke gonno e hakkude yimɓe kala so tawi a are jaam zamanu o safrete ha cella loota o ganduɗa mo ɓandu mum teddi omo itta kadi gonduɗo e uddo walla uddare hani e dabare gonɗe e nder galle so tawi a jokkodire jaam zamanu o safrete ha cella jiilol ko ɗum tan o yawrani o safrete ha mbiya kes jaaha e haajuji ma kala jaam zamanu noon ko ceerno jontaɗo ceerno jaaduɗo e zamanu ɓurɗo lollirde ceerno Mouhamadou Wagne gonɗo ɗo hande e Marda Walo walla ni tawetede kala sahaji e nokku Mauritanie walla ni ha Mbour leydi Sénégal kanko jaam zamanu noon so tawi aɗa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko téléphone mbatta ko 78 178 47 71 78 178 47 71 a heɓat jaam zamanu tigui rigui o haalanma hol caɗele maɗa ɗum noon on jarama e ketugol